Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Muhtar Jallo Mbappa Jaame. En alaa e ɓooyde ɗo, nani? Aray ko seeɗa ni tun mi woni waɗde ɗo, wano wa 10 à 15 minutes. Mi woni waɗde oo ɗo direct. Haray miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltana on, miɗo weltoro on moƴƴa moƴƴa. E yo Allah on ɓeydan en jam, o ɓeydana en hayran. Assalamu aleykum, jamaatul muslimin, yimɓe moƴƴuɓe. E ɓe wona kadi muslimin, parce que fof no waawi ndaarde on tigi ɗo. E muslimin wa muslimat. On fof mo miɗo hiwro on, miɗo jarna on, miɗo salmina on doole doole, miɗo lanndo so tawi hiɗon e jam. Ko adii kon taw, en felicitay Mamadi Doumbouya, hedde ka o artitiri ɗon kadi fahin Bah Oury o waɗi mo ka poste makko, premier ministre ka o wonno law ɗon. Ɗum ɗo ko niveau démocratie on woni kon ko mi woni e yewtude ɗo. Ko démocratie waɗiri non. E démocratie on no wi'i, si tawi woni gouvernement keso jooɗike, on tigi no wa'i wo, no o wa'i, ko o jogii doole wo, on ɗon gouvernement fof no duwa démissionnude. Fii non ɓe démissionni, firta wondema haray ɓe wawata kadi watteede. Ɗum min Jallo Bappa Jaami min yo ɓe watte, si tawi laami lanɗo on no faala wattude ɓe, o wattay ɓe. Si mi innaali yo ɓe watte, kanko laamiɗo on si mo faala ɓe wattude, o wattay ɓe. Ko ɗum woni wattugol on tigi e laawol ngol o wonnoo ngol, si tawi o heɓi confiance e makko, yeru ko ɓe gollidi kon. Donc haray kanko Mamadi Doumbouya no waawi wonde hara o heɓi confiance e Bah Oury, e Mamadou Oury Kenda, e ko ɗum waɗi so o joɗɗintini mo kadi fahin, o inni yo wontu premier ministre. Hedde on baŋŋe ɗon, e wi'ay mo félicitation. E jooni non, e hino ɗo Bah Oury fewndo ɗo ka o nomita ɗo premier ministre, ka o ɓorni kundolo kun, e o doloke ɗuma ɓen, parce que wata min no kun, parce que doloke kala doloke tradition, haray ko doloke teddinaaɗo. Doloke, e o doloke mo ɓorni ɗon. E hino ka o jooɗi ley ga ñande, ñande ɓe innuno mo wondema ko ma ɓe démissionna. Parce que kanko hari mo faala manipulude, parce que mo hooli, kanko hari mo felliti, so démissionni o wata a hettude poste on fes. Ko ɗum ɗo wonno kanko hakkil makko. O yi ko furwasi ley ɗo kon. O yi ka o ɗumanni dow ga. Jooni so yi mo ka yiɗo mo kadi mo jala, himo laaɓi poy. Donc, haray ko sabu oo ɗo foto waɗno si mi inni, vive Mamadi Doumbouya. Donc, onon jaahiliyankooɓe wonɓe arde inna wondema, e miɗo wi'i wi'u Mamadi Doumbouya, e ɗuma, miɗo inni kan goal Mamadi Doumbouya, wi'u Mamadi Doumbouya on ko le 5 septembre, ɗum hari ko ɗum no haanuno. Goal ko Mamadi Doumbouya marki Bah Oury kon, ko Bah Oury haɓɓitino, manipulay Mamadi Doumbouya hara o démissionnaali. O démissionni. Mamadi Doumbouya holli Bah Oury no ɓuri mo haqqil. Yeeti mo yo démissionne, o démissionne, o ƴetti mo kadi o artiri mo ɗon. Donc haray, e hedde ɗon on mi gayni yewtugol ɗon. E hiɗen hino ɗo kadi foto Ibrahima Diallo. Ibrahima Diallo ko oo ɗo fotuno daraade dankaranno haa FNDC on hetta doole mum ɗen haa e Oumar Sylla, dit Foniké Menguè, kañum ma e Mamadou Billo Ba, e ɓe iwa ka ɓe joga ɗon, ma ɗum ɓe anndina jama on si ɓe wara ma si ɓe waraaka. Donc kono kanko Ibrahima, wayri tun ɓeyngu makko no gollidude e CNT e Dansa Kourouma, kanko o suusata wowlude hay fus e fii mal gouvernance on, e fii ko ɓe kidnapi neene gootooɓe makko ɓen. Goɗɗo e goɗɗo no waawi wonde neene gooto hara ko golle ɗe waɗi ɓe neene gooto. Ko neene gootooɓe ka golle maɓɓe. Hay sina e reedu wooturu ɓe iwi. Kono wayri ko kamɓe hawti golle, ɗen golle ɗen no waɗi ɓe neene gootaaku e ɗen golle ɗe ɓe jokki ɗon, so tawi woni ɓe naɓiri golle ɗen no haaniri non. Haray, oo ɗoo vidéo mi juutintaa mo. Ko mi faalaa tun anndinde on, onon aray ɓe, onon jaahiliyankooɓe ɓen, wonaa onon moƴƴuɓe wonɓe ɗo ɓe, wonaa onon moƴƴuɓe wonɓe ɗon, ko jaahiliyankooɓe e wonɓe arde inna wondema Jallo mo Bappa wi'ino e wondema haray Mamadi Doumbouya marki Bah Oury goal. Si o marki mo goal, parce que o holli mo ɗum e wonde kamɓe ɓe ko, enen fof hiɗen anndi Mamadi Doumbouya ko collège, hay collège mi sikka o hewti. Hakke ma ko woni, wonaa neɗɗo jannguɗo. Bah Oury ko sorti des universités, wonaa université gooto, ko des universités. Kono hari o fuɗɗike cataade, o inna o démissionnata. Jara himo démissionna parce que constitution maɓɓe on, constitution maɓɓe manipulation on, no wi'i wondema jara haray hi goɗɗo e maɓɓe no démissionna. Ko ɗum Mamadi Doumbouya holli mo laawol démocratie. Laawol ko haana waɗeede kon. Si tawi woni ɓe ñembintinay seeɗa démocratie, ɗum e wonde eɗen anndi ko e fenaande ɓe jokki. Donc, aray fii iwgol ɗon, mi inna kanko Ibrahima Diallo, yo anndu wondema jamaa on no renti mo ka gite, no ndaarde mo. Men nanii ko yiiduɗaa kon e Bala Samura. Men yi'i kadi hiɗa jooɗodii e Bala Samura. Men humpitike kadi Bala Samura waɗii ma conduit, a yehi a yiidoyi e Mamadi Doumbouya. Faale heɓugol poste. Si a meemii poste, si a meemii poste, no waawi a meemugol poson. An Ibrahima Diallo. Sa a meemii poste e juuɗe Mamadi Doumbouya, ma e juuɗe ba, kala ka nomaɗaa e poste, ƴettuɗaa, wayri meɗen anndi, men fof amen meɗen anndi ɓeyngu ma no gollude e CNT. Ɗum ɗon jamaa on no acci ɗon, parce que ko sonnaajo. Jamaa on no deƴƴi ɗum ɗon ɗo, wonaa so tawi menen men anndaa, meɗen anndi. Si an a yehi a meemii ɗon poste, haray no so tawi woni a taƴii teewu, fonike mannge on a ƴakki, ma a taƴii teewu e Billo Ba on a ƴakki, haray ko gootum. Si wiimi, si tawi woni an ka FNDC wonɗaa, ko an lonti fewndo ɗo woni vice-président, ko an hikkondirno e fonike mannge. Normalement, si Abdourahmane Sano fewndo joganoo ka kaso, fonike mannge ko on tuma heɓi innde. Parce que ko on tuma fonike mannge immi liti, fii no Abdourahmane Sano yaltira ka kaso. Si tawno an kadi a litino fii no kanko fonike mannge e Billo Ba no ɓe yaltira ka kaso, ma wona ɓe kidnappeede ɓen no ɓe yaltira ka kaso, haray no fewndo wona o déchéance mo wonduɗaa ɗo, haray no wona o wonduɗaa an Ibrahima Diallo. An e Bah Oury, e onon on fof mon ko on façonji gooti. Parce que ko yimɓe ɓe jogaaki, ɓe jogaaki ko wi'etee kon, on considéra sabu, on considéra sabaabe, on yiɗaa kadi wonde yimɓe rimɓe. Sinaa ɗum, ko ɗum naɓ ma yiidugol e Bala Samura, sinaa yeetagol ɓe yo ɓe accu tun fonike mannge e Billo Ba, e prisonnier ɓe jogaaɓe ɓen. Habib Marwana en, e Mabori en, e le vieux de Zérékoré en, Nene Usu en, e waaɓe wano ɓe wayi. Ko fii honɗum haɗi yeetoɗaa ɓe ɗum? Ko yahugol ɗaɓɓa poste. Men humpitike ko ɗaɓɓugol poste naɓu ma ton. Ko yaka seede ma. Siɗa faalaa liɓude darja ma kan haa laaɓa pos, a yahay naataaka e o gouvernement maudit wonɗo, wonaaɗo créé ɗo, parce que oɗo ko gouvernement maudit, ko yimɓe huɗaaɓe tun woni mooɓondirde ɗon. Sa tawti noon huɗaaɓe ɓen, a tawaama ka huɗaaɓe, annda haray a wonoyta kadi ka haɗaaɓe. A wonoyta, a haɗoytaake, gooto haɗoytaama, parce que haray a woni huɗaaɗo, huɗaaɗo haɗataake, parce que haray huɗaama. Sifa wano Amadou Ri Kenda en ɗo fof, ɓe ɗon fof ɓe yehi ka gouvernement maudit. Donc haray ko wattuɗon hakkil wo tentini onon sukaaɓe sewɓe ɓen, tentini onon sukaaɓe sewɓe ɓen. Nde ɗo kiikalaare, nde waakalaare ɗo, nde baawurire ɗo, nde ɗo kayre ko gaynde golle. Parce que nde ɗo no anndi, nde waata wonde président de la République abadan, nde waynondiri e ɗum ɗon. Jooni noon fii yo nde bonnan hedditiiɓe ɓen, ko yo nde yawnde catoo ɗon, nde muyta soketiiji Mamadi Doumbouya. Mi yi'i, ndaare o foto ley ɗo, ka o woni e wullude ɗo, a wi'ay tun ko debbo mo moodi mum maayi, hara mo yiɗunoo ɓeyngu, hara mo yiɗunoo moodi makko haa feƴƴiti. Ma ɗum gorko mo ɓeyngu mum mayta no yiɗno debbo on haa feƴƴiti. Ko hay hoore nden sanzi, way wa say wona kanko jeyi hoore nden, hunduko on fof mum ɓoyli. Ɗum ko ñande Mamadi Doumbouya inni mo ko obligatoire e nder 24 heures, ko ma o démissionna, o jonna démission makko on. Ko nden ñande o ɗo photo waɗa. O photo ɗo ko hecci hanki waɗa, tawi ɗon ɓe confirmani mo, ɓe jonnitay mo poste makko on. Ko ɗon o woni e moosude ɗo, himo waɗi ɗon lunette e makko, himo moosa. Kono menen men yarata ɓawre ɓawre. Onon ɓe faamaali politique ɓen, on faamoya yeeso. Si menen si tawi woni rivalité jo amen, gaño amen, heɓi défaite, men weltaaki. Ko tuma o heɓi moƴƴere men welto. Menen gaño amen si heɓi défaite men weltoto, parce que meɗen anndi no waawi wonde juuta, no waawi wonde ka ronka juutude. Si men weltanooki fewndo ka o heɓi défaite on ɗon, ko tuma o heɓi ɗo, ko tuma o heɓi ɗo ko o wi'ata ko moƴƴere kon, ko ɗo men arata men inna men seytinay. O wayi. Voilà. Donc, Mamadi Doumbouya, landi alaa, feccere landi alaa, so tawi woni ko iteteeɗo ka pouvoir makko. Ɗum landi alaa, feccere landi alaa, wata goɗɗo waɗ ɗum e ɗiɗi. Ko Allah on itata mo, wano o woniri, a yi o neeniraawo men wonɗo wullude ɗo no towni juuɗe mum no waɗiri ni, no waɗiri ni no towni juuɗe mum no fesa. Piiji mum fof no sunna, no bonna, no liɓa, ɓuri wuluure fewndo ɗo no wullude e hoore ɓee ɗo. E nder Lagine Konakiri. Ko jooni jooni waandu goo waɗanimmi message. Wondu Côte d'Ivoire. Ndu wi'i wondema kayru wo sago mayru, wo ko noone ka yimɓe ɓe wertuno, waɗi taabum ma ɗum kantin, ɗum woni keesu hoy, ma ɗum conteneur, si tawna kanko fewjayno fof ko yo munce. Message on no ɗo, mi jaabaaki mo hay message makko. Message ɗiɗi o waɗi, mi jaabaaki hay gooto e majji. No gasa o nanay ka vidéo ɗo ko mi yewti kon avant mi jaabitaade mo. Enen yimɓe men ɓen, ko yurmeende woni ɓe jogaaki. Ko yimɓe bonɓe ɓen ɓurani yimɓe ɗuuɗuɓe ɓen, ko yimɓe bonɓe ɓen ɓe mandata. Wowlayɓe goonga ɓen ɓe joga yimɓe feetuɓe, menen meɗen joga feetuɓe. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa. E haray, oɗo vidéo mi wata mo juutinde. Mi aroyay noon mi waɗa direct, e no gasa e nder jemma on, si tawi woni mi waawi hettaade law, ma ɗum janngo bimbi si Allahu laamiɗo jaɓi, mi ndaara si tawi woni mi waaway waɗde vidéo juutuɗo, mi yewta jama on. E dans la démocratie, ko Mamadi Doumbouya waɗɗo kon ko normal. Yeetagol ɓe yo ɓe démissionu. Après, si mo mari haaju e maɓɓe, o ƴetta ɓe kadi, si mo faala, o watta ɓe. Ko ɗum feƴƴi Côte d'Ivoire. Gouvernement Lansana, oɗo hon Abdourahmane Ouattara on. Ɓe fof ɓe démissionno. Waɗi ɓe démissionni ko premier ministre wonno la on ko on o watti kadi. Ɗum wona la première fois, wona la deuxième fois. Ɗum ɗo wona hannde fuɗɗi, wona janngo fuɗɗi, wona kadi janngo haaɗata, wona hannde haaɗata. Ɗum no waawi waɗde tout le temps. C'est normal. Ko woni, ɓeeɗo ɓe waawata waɗande en golle ɗe ɓe haani waɗde ɗen, parce que ko criminel ɓe, ko yimɓe faalaaɓe intérêt mum personnel. Ko yimɓe janfiiɓe hoore mum, janfii leñol mum, janfii région mum, janfii weldiiɓe mum, janfii yimɓe mum. Ko ɓe yehi mooɓi ka gouvernement modi ka Mamadi Doumbouya. On anndi Allah waɗata barke e ɓen ɗon. Allah waɗata barke e maɓɓe. Sayɗi noon hara ɓe golliray Lagine ɓuri ko Hong Kong golla, ma ɗum ɓuri ko Qatar golla. Menen ko men inata ɓe ko ɓe modi, ko ɓe huɗaaɓe. Ɗum men inata ɓe. Parce que huɗeede, goɗɗo si no waawi wonde huɗaaɗo hara mo arsika. Goɗɗo no waawi wonde hakkaaɗo haray mo arsika. Goɗɗo no waawi wonde geddo hara mo arsika. Awa ɓeeɗo ko ɗum ɓe woni kamɓe. Donc, Cellou Dalein Diallo si laamaaki Lagine, ko Allah woni hoddiraali. Mi nani Abdoul Sakhir no wowla. Kanko e woɓɓe ɗiɗo. Kono ɓen ɗo wayri ko ka miññiraaɓe am ɓe heediri, mi alaa wolde fii maɓɓe, mi alaa wolde inɗe maɓɓe ɗen. Nani Koto Abdul Kabir no wowla. Koto Abdul Kabir ka innde makko, ka kuuɗe makko, e ka golle makko, ko Abdul Sahir o wiyetee jooni. Parce que ko golle fanɗuɗo o woni e waɗde. Neɗɗo fanɗuɗo, fanɗuɗo miijo, fanɗuɗo hakkil, fanɗuɗo ndimu, fanɗuɗo teddungal, fanɗuɗo relation, fanɗuɗo kala ko woni kon. Si tawi Cellou Dalein Diallo no huli reedu ma, Cellou Dalein Diallo alaa lobby, an ko honto lobbyji ma ɗi woni? Ɓayran kadi no woodi ko jokkuɗaa ka. A yiɗa jokki goɗɗum, a susta hay ɗum wowle. Fii tun, yaa waaw fiɗɗoraade no faaliraɗaa. Cellou Dalein Diallo no ɓuri ma suusde reedu laabi guluuji 100, parce que kanko fof no anndi parti mo jogi on ko UFDG wiyetee. UFDG. Min yeetike ma, min yeetike ma. An Koto Abdul Kabir, siɗa faala wonde tranquille. Wayri menen, meɗen huwwondiri e musiɓɓe ma ɓen. Wonaa sabu ma tun men woni waɗirde goɗɗum, men woni ma accirde. Wonaa fii hiɗa toowi darnde, menen meɗen fanɗi dardeeji, wonaa fii ɗum. Men woni ma accirde, ko sabu musidal ngal, sabu musiɓɓe ɓen, sabu ɓiɓɓe ma ɓen, sabu sonnaaɓe ma ɓen, sabu musidal ma wi'ayɓe men wondema fewndo tawa nun hara goɗɗo sikkataano bonay hakkunde men, a bonnayno hakkundeeji men, wayri ko an bonni hakkundeeji men, tura woña ɓoylayaagal ma ngal addi haa bonnuɗa hakkundeeji men, ɓila turayaagal ma ngal addi haa bonnuɗa hakkundeeji men, an Koto Abdul Sahir. Ko ɗum ɗo waɗi haa men yeeti ma, men faalaaka mankude ma respect. Ko a mawniraawo amen ka toowi. Ɓe Telimile ɓen kadi meɗen joganii ɓe sabuuji moolanaaɗi, ko yimɓe ɓe men yiɗaa mankude respect sabande ma, foppu no weltaninoo men fewndo wonduɗen, jamaa ɗuuɗuɓe weltanino men no wonɗen e yaarde non, parce que ɓe tanƴinino en tamondiray fii ittugol yimɓe men ɓen e sonja. Kono e jaka an, tawi ko poosu ma on, jiifa ma on ɓuran ma jamaa ma on. Menen sa fijirii men, ñande kala min nantiiɗa wowla Cellou Dalein Diallo haala bonka, mi adday kaye o mi weƴƴita. Kaye o mi adday mo mi weƴƴita, mi jannga mo. Fow nana teddungal ma. Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Diami. Aray ko ɗo mi woni e daraade. En artoyay e ɗum ɗo si Allahu laamiɗo jaɓi. No gasa e nder jemma on en waɗitay direct. No gasa kadi on tuma. Onon wonɓe ɗo ɓen fof, yo Allah waɗu barke mon, Allah waɗu barke ɓiɓɓe mon. Yo Allah on moƴƴinan en. Miɗo anndi ɗo yiɗuɓe lan e ɓe yiɗaa lan fof no ɗo ka direct ɗo. Kono hiɗon anndi, si goɗɗo kadi yiɗaama few, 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 o arataa ka wonɗaa waɗde direct. On hay o naatata. Si on tigi naati tun, min si on tigi naati tun ka direct an, miɗo anndi ko tawaaɗo e yiɗuɗo lan, ma yiɗɗo ko mi yewtata kon, ma ɗum faalaaɗo wattude lan e feere fii no mi yewtira ko moƴƴi. Haray yo Allah ɓantu fii mon, o waɗa barke mon, o waɗa barke ɓiɓɓe men, o moƴƴinana en golleeji men ɗin, o danda en masiibooji ɓe ayɓe men wonɓe jindude e nder o aduna. Amin ya Rabbi. On hiwraama, on weltanaama, on jarnaama. Yo Allah on ɓantu fii men haa abadal abadi. On yaafanto lan, mi waawataa juutinde direct on ɓuri ni, sabande makko amora asora haa heɓa ka sora. Haray ko sabu ɗum ɗon, on jaaraama. Hannde ko 27 janvier 2026. Diallo Mbappa Diame, albarka mo.